weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ɗikseyba gorgolo to belendendi to cuuca to ganki to wuro djibi alpha to tulde baali to seyena wuro moolo to seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sinthiane gourdiuma to darou salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno aman nene ha to galle ceerno amadou tidiane alpha mamma sileyba to moderna kay hayɗi ha to galle makko samasa to killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie hono ministre de l' équipement et des transports eli wula vérika o waɗi jillu makko to hoddela garbi ƴeewoyde kay golle ko fati pewnugol laabi holto golle ɗe jarata ha joni to leydi mauritanie jeeɗa ha to sehil babin tawi to guiɗimaka toon ko gonnoɗo ko directeur général boña taw ko société générale wondude e comptable kañumen mbiya teɓ caggal kay nde client goto teski fodde 30 millions ene sorta e compte mum to leydi sénégal kene ɓuura ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom e nogas e tati gendarme ko ɗum tigui woni ko laamu leydi sénégal nelde hitande hikka nde toon to Tivaouane tawi ɓe gondi e matériel mabɓe timmuɗo guila e auto ji ha e moto ji ha e dronaji kala gam kayde mawlude nde waɗata dow jaam e cellala e kisala ha joni toon to Tivaouane hono hoore jagode leydi ɗi Ousmane Sonko o waɗi jillu makko ziyara o joddima e khalifa général de Tijaniya to leydi Mali hono Idrissa Aley Sankare kañuma woni 3e woni cukko tataɓo taɓɓitala pulagu nangonoɗen e bifta ene dumba fodde balɗe nogas e nayyi hay goto anda to wonno woppitama guila ñande sappo lewru gonɗen ɗum omo tawe e oɗo saaha to galle makko kedde Afrique ma en ketto Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Australie leydi Autriche jeeyan ha to leydi Chine to leydi Israël to Palestine bisimilla mone ketti hotodirte joni joni piren pacciren gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64
43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkondirta koye abuso kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma. Docteur Bayela Djibril Diallo bittowo leɗɗe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. Docteur Bayela Djibril Diallo bittoɗo leɗɗe e safaruji fina tawaji men rutti kadi witti yogay ñabbuji ha heeɓi kollaɓi wonande ɗeɗo henna leɗɗe ene cafra ɗiɗo henna ñabbuji kala. Docteur Bayela Djibril Diallo jogii ko pharmacie ji mum jaaduɗi e jamanu ene tawe hen siroji leɗɗe e caabune e gueɗe goɗɗe kala sa jokkondiri e makko tan ma humpito hen ko ɓuri labde. Docteur Bayela Djibril Diallo holliti ene safra yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno prostate ñaw kawniɗo tampinɗo hande windere nde kala omo safra kadi tension ngabbowo e jippotoɗo kala diabète no worino kala omo safra ɗuma joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude so tawi ko caɗele rafi omo itta ɗuma ha laaɓa ha daña ɓesgu e ballal jomiraɗo gorko ngakkaɗo diƴƴe ko wayno maniyu walla caɗele gorago kala mum de kanko docteur Bayel Djibril Diallo wo holliti omo jogui hen humpitoji labɗi ceera. Docteur Bayela Djibril Diallo hande o holto tawete wo tawete koto Mauritanie Nouakchott lamurgo leydi Mauritanie sa ari ha to legal PK9 ko ɗon wo tawete woɗɗani station star sa ari ha ɗon ɗo ɓe mbiyata dernier poteau sa noddimo tan a heɓaɗe makko ko laaɓi kanko on docteur Bayel Djibril Diallo sa yiiɗi hebde ɗum to Mauritanie to mbatta ko 48 76 36 81 walla jokkodira e Dieynaba Bayela mbatta ko 41 60 41 11 76 49 so tawi noon koto leydi Mali Bamako legal bitegal Sira Bougou ene tawi ɗon Aminata Sow on jokkodirta pharmacie makko jaaduɗo e jamanu ene tawe ɗon. So tawi ko tongode wonande on Aminata Sow to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 13 41 81 on noon on pharmacie tawete koto Bamako to wiyete Sira Bougou so tawi a ari ha to 9e arrondissement police o ɗo woni ɗo sa noddi tan ma o wiye mboɗomi musidɓe tedduɓe docteur Bayel Djibril Diallo e dow meɗen. Ceerno Djibisi wettiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari bittowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. Ceerno Djibisi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenni ɗon seeɗa sara ñiɓirde weefɗo ko ɗon Ceerno Djibisi tawete hande o. Ceerno Djibisi wettiyanke yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire Ceerno Djibisi ma a wi alhamdulillah. Ceerno Djibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje won hen ma yaltinane sappo e tati rafi woni hen sappo e jeenayyi woni hen ma yaltinane ha temedere ñaw kala. Ceerno Djibisi laaɓaɗo listihar sa jokkodiri e makko a rokkimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle konon gonduno gan sanga jokkodira e numéro makko Wave walla Orange Money on numéro noon sa yiiɗi jokkodirde e mum ko 00 221 ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi noon ko tonggode makko appel ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodirde e makko mbatta ko 00 222 ko tonggode leydi Mauritanie 47 22 80 84 miñi ko ene tawe to Nouakchott
ceerno alsamsi laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe tokkay hayɗi ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tongode ceerno Djiby Sy ma ɓen ko ɓuuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduna kala ceerno Djiby Sy e dow moɗon kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo 15 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi habaruji men e ɗemgal pular noon hono ceerno men khalifa men ceerno Amadou Tijane Alpha Mama Siley Ba to moderne to kay hayɗi ene wiya dendagal julɓe kala omo wiya en kadi mawlude jaam mawlude kisal omo dono dendagal windere nde kala saabu hurma kayya oɗo jamma jibinede nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam ha joni noon omo siftina kadi dendagal julɓe guilay almuɓe ha e seere ɓe ardiɓe diineji e wuuro guure men kala nde tinnoto no fewi mbatta hakkillaji men e mawludaji ɗi mbaɗe tigui no foti hannirde ni no foti waɗirede ni waɗe dow newuya e dow teddugal waɗe kadi e dow nunɗal tawi alda e cagarte guila kay ko fate gamri ha e hongude taabe kala e incu hakkude rewɓe e worɓe kala nde yimɓe tinnoto calo ɗum jeeyaka e diine kadi jeeyaka e mawlude beele mawludaji ɗi ɗe mbaɗe kay hono foti waɗirede ni beele kadi Allah ne rokka en ɓuure e tawateɗe e jamma jibinede nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam kono noon kadi mo waɗa eerago faade dendagal sofreɓe guila e waɗoɓe transport ha e jomma auto ji kala waɗoɓe ya garta guila yahoɓe mawlude ha e ummotoɓe mawlude ene garta kala ne mbarata jam kay jaara jam beele Allah danda yimɓe accident ji kala tampuɗo walla gonɗo fotani wonde e volant foti tigui ko ɗanade ha no hannirta ni walla fofto ha tina foftima ko adi kene ƴetta volant ɗum foof noon ko saabu gam kay rentade ko fate accident ji ko noon kadi jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e fedde heblo sukaɓe Afrique e gardagol ceerno Habous Diallo emina mbi on to gonɗon ene goni ɗon kala mawlude jaam mawlude kisal yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri min mbi on kadi oɗon jerlo oɗon jaafo hakkude kalowo e keɗotoɗo habaruji men ɗemgal pulara koto leydi Mauritanie pudorɗen Eli Wul Elverica kañum woni ministre de l'équipement et de transport mo leydi Mauritanie kanko c'était makko timmuɗo no fewi tawine tawe hen directeur wona Ousmane ɓe mbaɗi jillu mabɓe toon to hoddela garbi nayiɓe toon noon ko ƴeewode kay golle ko fate pewnugol laabi to golle ɗe jarata e hirjinde kay société ji halfinaɓe kay ɗiyana golle nde jofnata kay golle mumen ko adi tigui dawal dokkangal ngal kene hiɓɓande tawa kadi ene wondi kadi e hurmade woni tigui hormade e respectude dendagal norme jibiyaɗi hen ɗi kala ɓe jillima noon tronchon woni nokku kay lawol bitengol ML tawi kadi ko kanko tawi tigui ko ngol ɗon lawol on troso kañum jokkodirta wuuro Ayyuna ngo e wuuro Tentane yurnade kay ɓe jurnima kadi ɓe jeehi kadi ha toon to nokku to mahgol mbiɗen walla ngol lawol noon juutendi maggol ko jeeɗiɗi kilométre o visiti kadi o yeehi kadi wadde visite makko toon to aéroport mo Ayyuna yurnade kay golle gollete toon ɗe to golle ɗe jarata kikiɗe on ñalawma noon kikiɗe mum kadi fayi jamma o visiti lawol tawi ko tronçon ummade Ayyuna faade awoynade zebiɗi ene nder sete o noon e nder sete o yaadi o noon ene tawe hen wona Ousmane ɓurɗo lolide El Hadji wona wondude e cadre uji kewɗi tawi ko département équipement et transport o yaadi toon kadi e hoorejo région de Hoddela Garbi wondude e wondude omo yaadi toon kadi e wondude e ɓen taw ko préfet ji préfet mo Tentane wondude e préfet mo Ayoune kala ɓeɗo kala o yaadi mumen e ɗiɗon jilluji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Hannana Wul Sidi kañum woni ministre de la défense des retraités et des enfants des martyrs mo leydi Mauritanie
o waɗi tigi o yeehi tawtori o yehino tawtoriyede hono 11e édition battowo laabi sappo e goho tawi ko from ɓe mbiyata from Xinjiang e ɗum noon koto Pekin e nder leydi Chine o yeehi toon noon koye bismago sehil makko nanda makko to mo leydi Chine taw kañum woni ministre de la défense mo leydi Chine from o noon wanno ko ñande sappo e ɗiɗi ha sappo e nayyi lewru septembre 2024 nde gonɗen ɗum e nder lamorgo leydi Chine tem mabɓe noon hitande e hikka nde wonno tigui ko mbiyata construire la paix pour un avenir partagé e nder jillu ngu noon o joddima toon e nando makko e sehil makko hono général Dong Jun kañum woni ministre de la défense mo leydi Chine ɓe jewtidi ko heewi no feewi ko fati kay e jokkodiral e coopération moƴƴo e fannuji kewɗi nder hakkude fannuji kewɗi ko wayno fannu défense ko wayno sécuritaire ko wayno militaire kala ɓe mbawi jewtidde hen ene tawtora jonde nde noon ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Chine hono son excellence monsieur Mohamed Abdallahi Wula Bukhari wondude directeur des relations extérieures hono colonel Sidi Mohamed Hammadi wondude attaché militaire to ambassade Mauritanie toon to leydi Chine ko lieutenant colonel Sidi Wula Asmi wondude Wula Asri wondude lieutenant colonel Sidi Othmane Cheikhna on ko chef département d'études et de planification to ministère de la défense to ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen honon mbiruɗen gaddi kabaruji men police halfinaɓe ndenka e kisala wuro Sehil Babi ɓe teeɓima ɓe ekotari ɗum kala ɓe teeɓima directeur gonɗo directeur e gonɗo comptable agence boñ woni tigui banque biteɗo société générale tawateɗo toon to Sehil Babi ɓe nanguira noon ko tinede kay ine sorta e nder compte client goto e nder compte mum tawa wona yamirore mum ene sorta hen haaliss kewɗo kene qime ha 30 millions taw ko haaliss uguya nden client o tini tigui wonde haaliss kayne sorta e compte mum tawi alda e yamirore mum ko ɗon e ɗon o yaɓani to police o wulliyi toon woni o portoye plainte ko ɗon e ɗon police o noon ari nangui directeur o wondude e comptable o kala e oɗo saaha joni noon enquête tigui jaƴunana uddite hen beele kay ene ande ko badɗo ngal ɗon badala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaden to leydi Sénégal ko aleda hande sappo e joyyi lewru septembre leydi Sénégal hono no didori kay hono no kay leyɗele kewɗe leyɗele julɓe kala mawninta jamma taw ko jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam woni mawluduna nabiyu mawludi o noon mawludi noon to haalama e nder leydi Sénégal hakkillaji foof keeɗato Tivaouane biteɗo Martin Faye ko kañum woni général o ɓayini tigui o ɓeydima tigui tekkinde nden ka e kisala ko fati kay e wuuro Tivaouane ngo e ko taari ɗum kala beele kay gammu o woni mawludu o ene waɗa e dow jaam o gasa kadi e dow jaam koye ndina mbaadi noon o holliri tigui wonde hitande hikka nde ɓe noddi toon kene ɓuura ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom e nogas e tato gendarme tawi kadi eɓe nawi toon fodde temedde capanɗe jeenayyi moyen rulla woni gueɗe deegoje guila e motoji ha e otoji kala e nder ɗin temedde capanɗe jeenayyi moyen rulla hen temedere nogas e jeenayyi ko moto temedere capanɗe jeeɗiɗi ko oto wondude tigui ambulance uji ɗiɗi tawi ko ambulance uji médicalisé wondude tigui wondude e lingueji tawa koye engin koɓe mbiyata engin de levage woni tigui so tawi otoji jani e lawol ko umminta ɗum wondude sappo e tati drone woni avion on tokson gon gondani e pilote mbe won tigui e nder falde he kala hono no holliri kay colonel Ibrahima Ndiaye général Martin Faye noon ari toon ƴewde kay no golle ɗe jarata caggal ɗum noon o yeehi ha to galle khalifa général de Tijani o joddima e khalifa o ñaguima duwaw keeriɗo o ñaguinima kadi duwaw faade dendagal leydi Sénégal e fadindagal ummal islam kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Medina Baye toon to Medina Baye Kaolaga toon tigui koye kebbungal mawgal no fewi wona kay ko fati kay e mawludu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam toon laamu ngu nildi toon fodde temedde tati e capantati dadiɗo hodde tadiɓe kay tawi kadi eɓe nayi toon fodde capantati moto e capanɗe nayyi e goho oto wondude e batoji ɗiɗi tokosi ɓe erima noon yimɓeɓe kala nde tinnoto ɓe
ɓeydo tigi rentade ha tinti noon e sofreɓe tigi ɓe kormo ɓen agent ji taw ko agent ji de sécurité routière woni tigi agent ji tawteɓe dow laabi wiyoɓe yimɓe kala saaha nde jarata jaam jaam e waɗoɓe contrôle auto ji e kala saaha nde ɓe tinnoto tigi ɓe respecte ɗumen ɓe kormo ɗumen mbaɗata ko golle mumen ha golle ɗen jara no hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyan ha to Kolda hare taw ko sagataɓe guure ɗiɗi woni wuro witego wuro Mamadou Guiro e sagataɓe wuro witego Sinthiang Siringa tawate guure ɗiɗi kala tawe nder commune mo Bagadaji e nder département mo Kolda kamɓe tigui kaɓi toon ko sagataɓe ɗen guure kaɓi toon hare musde no fewi e nder hare nde noon wanno tigui ko ñande jamma aljuma ina ñande jamma aljuma ene weta seeda e nder hare he noon e nder hare nde noon waɗi koto wuro witego wuro Mamadou Guiro waɗi noon neɗɗo goto wasi hen fittade mum neɗɗo goɗɗo kadi barmi hen ko sukaɓe noon sukaɓe wuro Sinthiang Sirang ko wuro Sinthiang Siring noon ko kañumen tigui garno salminde sehilaɓe mumen to wuro Mamadou Guiro koye saaha noon ɓe gonno e hodde kay e nder duuso he ko hen tigui luural ari hakkude mabɓe ha wonti haare mbiɗen ha waɗi hoore yalti hen waɗi hoore nde noon waɗi tigui ko haare nde waɗi ko sara yaltirde wuro ngo sara école élémentaire wuro ngo goski suka baraɗo o noon e oɗo saaha joni tawe to morgue hôpital mo Kolda gendarmerie noon udditi hen loskugoji mum jaaƴino feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyen ha to Rufisque ene teska noon nden ka e kisal ene ustino feewi oɗo saaha kala e nder Dakar ko taari ɗum kala ñande jamma sappo e tati ene wiyata sappo e nayyi ene wiyata aljuma sappo e nayyi lewru septembre ko fedde wuyɓe kañumen tigui jani e nokku goto tawi kadi koto haalisa nullirten woni tigui point de transfert d'argent to legal bitegal Kira Ndiaylo e nder département mo Rufisque wiɓe ɓe noon ɓe jaadi toon ken wona million ngaji nogas taw ko franc CFA e jamma goto kam noon kene wona kadi kene wona joni jonte seeɗa kadi teskanoma wiɓe janino e commerçant goto garnoɗo rettirde halis mum e nder banque goto ne rettiri fodde million ngaji jeegom ko ɗon e ɗon ɓe tetti million ngaji jeegom ɗi ɓe jaadi hen ɗum noon foof ne teskina kay wonde oɗo saaha joni guyka e nden ka ekkisala ene ngakkino feewi e nder Dakar e ko taari ɗum kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Mbour noon lana juunoka to Mbour tawi kadi ko jollunoka sagataɓe yinnoɓe wadde ɗanne suuɗeru ha waɗino fodde capanɗe nayo neɗɗo wasino hen fittade mum ene waye deƴƴani kono ɗum de ha joni décourage ani e ɗum yatirani ɓawo ɓen sagataɓe kay yiɗɓe wadde ɗanne suuɗeru saabu kay joni kadi ko fodde nogas jiiɗiɗo sagata kañumen tigui nangga taw kañumen ne ko yinnoɓe fiide e ngoɗon maayo wadde ɗanne suuɗeru faade toon to Europe ko aset hanki o sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe ɓe nangga to leegal bitegal folok hen nogas ɓe nder nogas jeeɗiɗo nanggaɓe hen sagataɓe nogas ko gambinaɓe jeeɗiɗo heddiɓe ɓe ko Sénégal naɓe ummiriɓe to Kolda to Tambacounda ha to Sédhiou kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Serigne leydi Sénégal ngam hollirde kay koddigal moƴƴal e cihlagal gongal hakkude galleji diine hono khalifa général des mourides hono Serigne Bassirou Mountaga Mbacké khalifa général des mourides o waɗi no heewadde kala hitande kay so nuldude c'était timmuɗo no fewi yo ya toon to Tivaouane tawi yeehi toon noon ko lomtoyade mom e oɗon gammu woni mawludun nabbiyu mawninteɗo toon to Tivaouane c'était o noon yettima toon to Tivaouane guila ñande aljuma ardi c'était o noon ko biteɗo Serigne Cheikh Abdoulaha Mbacké gaynde Fatma ɓe jettima noon to galle Serigne Babacar Sy Mansour khalifa général de Tijania ɓe jettima galle mum guila ñande aljumano ene tawe délégation e noon taw ko délégation mourida mo khalifa général neldi toon tawe hen mbiɗen Serigne Cheikh Abdoulaha Mbacké kañum woni gardiɗo délégation wondude Serigne Cheikhouna Mbacké Bara wondude Serigne Issa Moustapha Bassirou wondude e Serigne Fallou Ibrahima Falilou wondude Serigne Abi Khassida wondude Modou Serigne Modou Mbacké Sy wondude Serigne Ahmed Saloum Dieng wondude Serigne Murtada Bousso wondude Serigne Djili Bousso e Serigne Modou Mbacké wondude maître Amadou Diop ko ɓeɗo goni sete oɗo saaha joni arɓe toon to Tivaouane tawi gari ko tawtorede gammomo Tivaouane e yamirore khalifa
khalifa général des mourides ha joni ko toon to Tivaouane keddoɗen aseta hanki o sappo e nayyi lewru septembre 2024 Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗo leydi Sénégal o waɗi jillu makko ziyara makko toon to Tivaouane o wi noon o ari toon koye dow inde hoorede leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye yettinde kay nulala nulal kay yettinde nunala wondude nulal kay wonde kay laamu ngu nama jokku darde mum no foti darrade kay ɗoftude dendagal galleji diine e foyeji religieux ji to galleji diine kala tawteɗi e nder leydi Sénégal. Sonko noon ari toon koye o ardi toon noon koye biteɗo Mouhamadou Mokhtar Cissé ko ancien ministre ko kañum kadi woni coordinateur ko fate golɗe juma mahagol juma pewnirgol juma mo Tivaouane golle juma ka noon golle ɗe tigui kibɓi golle ɗe kibɓi ha laaɓi ɓe tottiti noon khalifa général ɓe totti ɗum khalifa général de Tijani ɓe tottimo kele juma ka ɓe tottimo kele juma ka kay hono serigne hono ɓe tottimo hono khalifa Tivaouane hono serigne Babacar Sy Mansour kanko Ousmane Sonko noon o holliri tigui weltare makko mawde no fewi e jaɓɓungal e teddungal o teddina toon to Tivaouane ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen nulde nokku kay taw ko nokku mawɗo joɗɗo jaaduɗo e jammanu kesso mo golle mum gasi ha laaɓi oɗo saaha joni koye on nokku noon ɗamina tigui mawninede mawludun nabi woni gammu taw ko mawludu nabi jibinede nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam toon to Madina Baye to Kawlat nokku o noon waɗama inauguré ñande 14 lewru septembre woni aseta hanki o cérémonie o noon waɗi ko yesso teddungal e tawtorede jagogal kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu hono Jean Baptiste Tine tawi kadi omo ardi toon e délégation timmuɗo no fewi o holliri noon toon o holliri toon yesso général yesso khalifa général diine o hono tigui wonde tigui o ari koye dow inde e dow yamirore hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye o holliri noon wonde kay hakkille hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye hakkille mum nana no fewi e khalifa diine o nana kadi hakkille mum nana e dendagal Madina baynaɓe kala dendagal noon galleji kadi hakkille mum hakkille hoorejo leydi ndi nana e dendagal galleji diine ɗi kala o ñaguima khalifa o noon e duwantomo duwano kadi leydi ndi kala nde jaam dumato e mayri nokku o noon taw ko nokku mawɗo pewnaɗo kay oɗo saaha joni to Kaolack koye on nokku kadi mawninte mawludun nabi on espace nokku oɗo mbiyata ɗum ko espace mawludun nabi kañum noon e juma kala kanko tuma Madina Baye golle ɗe kala kiɓɓi ha laaɓi tawa kadi golle ɗe ko ligga hen ko jaaru muɗum ko 1 milliard ene fawi temedde joyi woni milliard e feccere manki milliard e feccere tawa ko franc CFA ko ɗum woni golle ɗe tawa kadi golle ɗe kala ɗe kiɓɓi ko nder lebbi sappo e jeetati ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to nokku biteɗo jento nokku biteɗo Tankanto ko wuuro tawetego sappo e jeeɗiɗi kilométre to banggue worgo Kolda toon noon teskama ko bus transport kañum waɗi toon accident ko chauffeur o noon ronki halfude volant mum ha bus o yalti goudron o yani o mabɓe e leydi ɗum noon waɗi koye dow route nationale numéro 6 aseta hanki sappo e nayyi lewru septembre waɗi noon hay goto wasani hen fittade mum kono waɗi barmuɓe e nder barmuɓe he noon teskamen tawa hen tampuɓe no fewi habruji men demgal pular seno mema toon to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen ancien député tawa kadi ko maire ancien député e maire biteɗo Idrissa Alay Sankare ko kañum woni conseiller des affaires étrangères koye yontaɓe fulɓe Mali o jeeya koye jaare kadi taɓɓital fedde taɓɓital pulagu ko heeno jeeya ko nangonoɗo noon omo dumba tawi hay goto andano to tawiti hay goto andano fodde balɗe nogas e nayyi hay goto andano to dumbano o arti noon gila kay o arti galle makko omo hisi ɗum noon ko gila ñande sappo lewru septembre 2024 ko gila siftinde on noon ko gila sappo e nayyi lewru août o biftano gila noon o arti toon e nder galle makko mona e deƴƴere makko hewɓe noon keɓani tigui yidemo hono no holliri Boubou Diallo kañum woni président woni hoorejo fedde taw ko fedde yidɓe Mohamed Chérif Haydara o holliri noon ndeɓe tiɗi kabaru wonde kay kanko Idrissa
Idrissa Sankare o accitama o arti e galle makko ɓe jaɓɓino koyɗe mabɓe ɓe jeyino ha to galle toon ngam salmindemo e ƴewde kay kisal makko kono nde ɓe jetti famille o hollir tigui wonde ko ɗaniɗo omo wonde tampere no fewi woni koye foftade ɓe keɓani yidemo siftinde on noon Idrissa Alay Sankare kañum woni cukko 3e vice président woni cukko tataɓo canal fedde kay witede tabitala pulagu noon ene fonno wadde congrès mum guila ñande 14 e 15 lewru septembre kono kay ɓe kollirino ɓe dirtinino kay oɗon congrès ha ñande 29 e capantati addannoɓe dirtinde noon ko mbeɗene hawra kay kanko Idrissa Sankare o woppitama saabu kay ɓe kollirino kay ɓe jiiɗa wadde oɗon congrès tawa o woppita komo tawe tigui omo dumba so wona woppita ɓe ɗacciɓe ɓe mbaɗatano hono ko hewɓe noon kollirino kay wonde kay hay sinno so tawi o woppitaka hay sono gasa jeenayyi capantati o timmi ɓade kay omo ɓiili woppitanoka mbawatano wadde oɗon congrès ko wayno Asma'u Bari en ko wayno Hassana Bari e ko wayno Chérif Haydara ɓeɗo kala e wonɓe kollirino tigui wonde kay sans Idrissa Sankare paade congrès taɓital pulago ɗum woni koɓe kollirino e oɗo saaha joni noon o woppitama ha laaɓi mo tawe tigui e nder galle makko ɓe kolliri noon mette mabɓe no fewi ɓe mbaɗi eran kadi nde enquête jaaja waɗete hen beele gueɗe baɗe ni ene natta saabu kay leydi Mali wona kay neɗɗo welama tan biftama mofte ko juuti artire ɗum noon ko gueɗe poɗɗe dokkade e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen ES woni alliance des états du Sahel ko fedde rendinde kaye ko fedde rendinde leyɗe tati woni leydi Mali leydi Burkina Faso e leydi Niger ardiɓe noon woni le o cadre woni ardiɓe ndiɗon taw ko o cadre jeeyaɓe cetal ngal ene ɗamini tigui wadde batu men toon to Bamako ko adi noon nguno batu noon ko heblanade kay batu taw ko batu ministére uji des affaires étrangères jeeyaɓe ɗeɗo leyɗele tati poti joɗade ko ɓe noon wiyeteɓe le haut fonctionnaire woni cetal alliance des états du Sahel ɓe joɗima batu ngu noon batu ngu jooɗi ko guila ñande aljuma ko jooɗi ko toon to Bamako lamorgo leydi ndi ɓe goni noon mbiɗen koye heblanade kay batu taw ko batu ministére uji des affaires étrangères jeeyaɓe cetal alliance des états du Sahel siftinde on noon alliance des états du Sahel ko guila ñande jeegoma lewru juillet 2024 ko guila nden noon ngal tafano tawa ngal tafa ko toon to ñame lamorgo leydi Niger yewtere noon e toɓɓe fonction yewtere mabɓe noon e toɓɓe kay woni ordre de jour mabɓe ɓoɓe toɓɓi kay ko toɓɓe tati ko fati sécurité et défense wondude diplomatie e développement ko ɗeɗo toɓɓe tati woni koɓe jewti toon battu ngu noon ko balɗe ɗiɗi woni ñande aljumade e ñande aseta ñande aljuma e aseta hanki o len balɗe ɗiɗi wonno battu ngu siftinde on noon CEDEAO noon toɗɗinoma Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal wondude fo ñasembe ñaddema ko hoorejo leydi Togo ko ɓen ɗiɗo woni ɓe catala CEDEAO toɗɗiɗo mbeɗen doga koyɗe jaam kay ha ɗeɗo leyɗe tati woni leydi Burkina Faso leydi Mali e leydi Niger beele kay ɓen tikkuɓe ɗe leyɗe tati tikkuɓe ene eggi ha laaɓi catal CEDEAO ne tafi catal mumen beele ɗe mbawa artude e CEDEAO kono noon kamɓe ardiɓe oɗo état du Sahel ɓe kolliri tigui ko ñette woni tigui loppeda ɓe jogorani artude ɓe gartani hande ɓe gartata janggo kadi ɓe jogorani artude e ngal ɗon catal bitegal CEDEAO ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande alkamis 12 lewru septembre gonɗen ɗo batu taw ko batu witengu hebdomadaire joɗino batu ngu ɗon ko comité interministériel halfinaɓe ko fati rewidade ko fati crise aji e catastrophe naturelle woni guila yolaruji ha tigui e jayaji baɗɗi e nder leydi hen ɓe joɗino batu ngu noon koto nokku biteɗo SECOJEC noon SECOJEC woni centre de coordination et de gestion des crises wonno mujibu batu ngu noon ko wadde bila mabɓe ko fati kay inondation woni yolayru e intervention ngaji d' assistance humanitaire baɗaɗi yewti o ƴewde hollido e ƴewde kadi situation ko fate situation météorologique leydi ndi e nder batu ngu noon ɓe kolliri tigui tuggi jeegom ha sappo tuggi jeegom lewru gonɗen ha sappo ɗiɗi lewru septembre o gonɗen ɗum no gasi jeeɗiɗi ka inondation woni yolayru woni ko tina e nder Bamako ha eko taari ɗum kala tuggi noon ko ndungu ngu ɓe kolliri noon tuggu ko ndungu ngu fuɗɗi faade tigui oɗon ñalawma wonde kaye ɓe fayi kay nden fodde temedde ɗiɗi e capanɗe
54 ka inondation woni yolere woni ko tina e nder Bamako ha to Hay to Kulikoro ha to Mopti to Tombouctou ha to mene kala dum non saabima kay ha ujunere temedde jeetere sappo jeeɗiɗi galle dergitima janino hen leydi tawi hen galleji ɗiɗi koye nder Bamako galle goto koto Nara galle goto koto Menaka ujunere temedde jeetere sappo tati galle keddiɗi ko toon to Mopti so tawi koto ñowroto noon teskama toon ko hartago walla mbiyen manago jamguel ƴiwonde kañum tigui woni ko yanno toon ha waɗino yimɓe nayo mbasi hen pittali men ɓe koliri noon tuggi ko duggi ndungu ngu kay ko fuɗɗi leydi Mali heeɓi fodde temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeenayo ujunere fayi temedde jeenayi capanɗe nayo e jeenayo sinistré woni yimɓeɓe ngala koɗande dogɓe galleji men tawi ko ndiyam itti ɗumen nder ɗiɗon galleji ɓe keeɓi kadi capanɗe jeegom e ɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali men e temedere sappo jeetati neɗɗo tawi ko barmuɓe tawi tigui ko barmuɓe hen e boniraɓe kolliri kadi wonde kadi ɓe kolliri kadi fodde capanɗe ɓe bonirama hen fodde capantati e jeeɗiɗi ujunere e temedde joyyi capanɗe jeegom hectare tawi ko guesse demanoɗe tugui tigui ko ndungu fuɗɗi faade joni laamu ngu holiri serani tigui wadde visite aji mum de terrain e yoga e nokkuji tinaɗi kay tawateɓe e jayaji e yoyaruɓe kolliri noon fodde nogas joyyi tonnes tawi ko céréal ɗum woni ko laamu ngu fecciri toon tawi fecca koye temedde nayyi e nogas jeeɗiɗi foyre kañumen pecci ɗum ɓe kolliri kadi kalisa kas woni tigui faade temedde jeegom e nogas go famille ɗum woni tigui ko rokkira on halis noon ene qime ha temedde ha capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi million e temedde woni 97 million 497 mille taw ko franc CFA faade temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayi foyre kañumen tigui keeɓi oɗon ɓe kolliri kadi fodde temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayi foyre ɓe mbawi laamu wawi ƴettuɗuma en charge tawi tigui ko jeeyaɓe e nder ɗiɗon toɓoji ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar sennumima to leydi Mali kadde Afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juuram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗen ko leydi hono taw ko Guinée Bissau ene wayno gardiɗo hono leydi Oumar Sissoko Embalou kanko atti e haalande makko nde wino wonde kay o brigta taw ko deuxiéme makko hono mandat ene wayno haddama ɗo e gartidu hono leydi ndi ɗum noon ene wayno de pour waddemo kadi mandat hono ɗaɓo o wi noon ma won hono balɗe ɗiɗi caggal kay nde bayino ɗum o way kadi kono artide hen e wiide kay wonde kay neɗɗo foof ene jogui kadi hattan e wawde kay ardade tawata ko leydi ndi ɗum noon taw ɗum élection ngaji mabɓe mbaɗoyta kay koye e novembre ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi nder ndiɗon ono mbaɗi ene wayno dey toon ene wayno ko conseil mabɓe ene wayno dey ɗum ɗon ko foti noon ha settinde e rewɓe alay saago kadi mbawa kadi kono simminede ha mbawa kadi kono nadde tigui rigui e nder ɗiɗon puudi soudan to banggue wargo laamu ngu joguiɓe pellital tawde ko dirtinde taw kadi ko woteji mabɓe ponnoɗo yuɓɓinoyde toon ɗum noon e nder taw kadi ko e nder lewru taw kadi ko bowte ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon yuɓɓinte koye lewru bowte koye lewru bowte e ɗum noon fotti kay kadi kono yuɓɓinede ɗum noon ko fawti noon ha ko fawti noon ene wayde ɓe mbi wonde ko yeehi ha ujunaje ɗiɗi e nogas jeegom ko nde tigui mbasata kono yuɓɓinden yuɓɓinoyta ene waɗa kono wotoji mabɓe noon ko golla ko gollata ko ɗon ɗum noon taw kadi ko kamɓe de mbawa kadi kono wadde ɗum ha wawa kadi kono latade toon Ouganda ene wadde ko oɗon mennoɗo kadi kono wonde kay taw kadi ko athlète ɗum noon taw kadi ko biyeteɗo kono Roberto Chegay ko kanko de ubba e ñalawma hanki o nogas nayyi lewru surtout ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi caggal kay nde yuppuno nebam ha wawa kadi kono ne wayno kadi o sumti hen no fewi ɗum noon ko on mo yadanno waɗimo ngal ɗon hono gueɗal ɗum noon ko hande tigui o wawi kadi kono wirdede toon leydi hono Gabon ene wadde ko ɓen saɗɗiyankoɓe kono leydi ndi ɗum noon ɓe mbawi kadi wadde kay lulde mumen ha ɗo e nogas ɗiɗi lewru hono surtout ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi gam ƴewde peeje kay kala ko moƴƴinta tawata ko leydi ndi ɗum noon ɓe mbawa kadi kono abbade hen ene wayno noon ɗo ene wayno noon ɗo ko fatti noon
e ɗiɗon eɗen no golle ɗum no golle ko alsako ɓe mbawa kono darade hay mbawa kadi kono moƴƴinde ɗum nde tawno wonde ne wayno dey ɗen gueɗe ko fatti e noon oɗo taw kadi ko tradition taw ko tradition e kadi ko fatti e kadi taw ko renseignement de constitution woni CTRI ene wayno dey to banggue to won oɗo banggue taw kadi ko société civil en ha ni mbawi kadi hono bayyinde ñande aljumare sappo tati lewru ndu waɗa ɗum wonde kadi maɓe ƴettu hono pellital e wawde wahlude ɗum o noon mbiyeɗo hono CT taw kadi ko kikkuni ene waɗa ko lundiyanke laamu lundiyanke kañumne taƴinama hono balɗe sappo e ɗiɗi ɗum noon ko wawde kay hono lelade e ɗum addi ɗum noon ɓe mbi noon ko toon to ene wayno kanko lundiyanke en wayno de haala makko toujours addata kadi ko poɗɗe kadi ono nduure ɗum noon to parquet mabɓe ɗo ɗum amon to waɗa parquet ko général sara taw kadi ko sara taw kadi ko ɗon ɗo wiyete kadi cour d'appel mabɓe taw ko dola komba ene wayno ko ɗo computere men e ɗemgal pular haaɗi e dongre Afrique nde taw wonno koye dare musidɗo mo Alassane Oumar Mbocc ngam weltare Ayawu TV. Alaji Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi Alassane Oumar Mbodj ko aduddi kabaruji men e nder dongre Afrique golle ma jooɗi takkusana yoni ha toon to galle ceerno Amadou Isaka Kebe to Mbotto ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abou Imam ceerno Abou Ndongo toon to Garlol ko on takkusan kadi juuɗa ha to galle ceerno ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Cukulel ceerno Tigui ha to galle ceerno Kodda toon to Mbagne eko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓiri koto leydi Autriche puɗɗoɗen jamma aseta hanki o ko toɓo hewgo ndiyam tawi kadi ko yaadugo hendu woni tampete tawi kadi on tampete ɓe inni ɗum ko tampete Boris ko kañum tigui woni ko wirti e nder leydi Australie yoga kay e leydi ndi kay ɗum saabima ha tigui métro mabɓe e train ngaji mabɓe kala mbawi dartinde ya garta mumen métro wuuro Vienne woni lamorgo ngo ko kañum tigui ko kañum kam dartima ha laaɓi tampere o noon yillima yoga Europe central o kala ɗum noon saabim tigui ɗum bonni ko heewi no feewi kadi ɗum waɗi tigui mayɓe e yoga e nokkuji nokku wuuro witego Amsterdam e wo nokku to wiyete Saint Valentin ɗum saabima noon subaka hande o kay train waɗani tigui ya garta e nder hakkude ɗeɗon guure ɗiɗi ko noon kadi ummade to Vienne lamorgo leydi Autriche faade toon to Allemagne train o kadi doggani tawi kadi ko lawol ɓurgol hutorede no feewi saabu ngol lawol yoga e tourisme en ko ngol mbawi ɓuuri wawde hutorade koto leydi Chine paaɗen to leydi Chine aleda hande sappo joyi lewru septembre dendagal laade mabɓe diwoje woni voluji tawa kadi ko dewuji koko darti waɗama annulé tawi kadi mbaɗama annulé woni ɗi jahata e nder aéroport uji ɗiɗi ɓurɗi kaya mawnude to noon to toon to witte Shanghai kañum woni capital économique leydi Chine saabi ɗum noon ko toɓoji tijjaɗi kay eɓe tijji toɓoji tawa ko toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗi hendu mawdu no fewi ne tijja tigui alada hande o tawa kadi ɓe inni ɗum
ko tifon bebenka noon ko alata hande o kikiri fayi altine janggo subaka tijja tigi ma yillo leydi ndi ha tenti ɗiɗo nokkuji ɗi limtuɗen ko ɗum saabi noon ɓe dartini kayi ya garta laaɗe diwoje mabɓe koto leydi Israël paaɗe noon gardiɗo gouvernement mo leydi Israël hono Benjamin Netanyahu omo tijja jillu makko toon to dowlaji dentuɗi Amérique ngun jillu noon ko ñande nogas nayi lewru septembre gonɗen ɗum ko ñalawma gadan noon mo jooɗoto assemblée générale fedde gotago windere nde loni ko on ñalawma noon o yettoro toon to dowlaji dentuɗi Amérique o galle lamorgo Israël on kañum tigui ɓayyini oɗon habaru aleta hande sappo joyi lewru septembre ɓe ɓayyini habaru o ma o wonto noon to dowlaji dentuɗi Amérique guila ñande nogas nayi ha nogas jeetati lewru septembre 2024 ma tawmo toon to dowlaji dentuɗi Amérique ko ñande nogas jeetati nden o artata toon tigui to leydi makko koto leydi Palestine udditena kabaruji men ministére de la santé tawi ko Hamas ɓe kolliri aleta hande o bila mabɓe cakkete ko fati kay e mayɓe e guerre tuggi kay mayɓe e guerre hakkude mabɓe Israël tuggi ko guerre o fuɗɗi woni tuggi ñande 7 lewru octobre fayi ñalawma hande o bila o noon ɓe kolliri ko 4 ujunere ene fayi temedde ɗiɗi yimɓe jeegom woni tigui wasɓe pittali men tawi ko Palestine naɓe e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi nan hen nogas nayo mayde koye nder ɗiɗo waktuji nogas nayo tuggi hanki fayi ñalawma hande o ko barmina hen noon tuggi ko guerre o fuɗɗi fati oɗo saaha joni ko 95 ujunere fayi 337 neɗɗo siftinde noon nduɗo lewru septembre gonɗen wattat tigui lebbi sappo e ɗiɗi ko guerre fuɗɗi hakkude Hamas hakkude mum e leydi Israël musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal pular e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiden to banggue nete bosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba roɓiɗo Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Modj gorko mo Sara Ndogu kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on